hay jall yo tawen ɓaɗi kam jobbi gasi ha timmi ngari kecce ngala ɗo voilà min tigi calminadumi calmitima min joom bisimilla ba alhamdulillahi rabbil alamin golle fuɗɗinoma bisimillah en jettini Allah ene sekti diane eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala baɗo ko wela ene wela to wela ene welirama yo Allah ɓeydu golle ɗe yesso ɓeydana julɗo fof dewal jokkowo en ɗam goto fof kadi ko woni hen fandare ko yiiɗa hen e ko miija hen ko hen waɗ ɗum Allah timmin ɗum eɗen jetta Allah sekti diane en jetta ceerno kadi kala ko dañaɗo ko Allah ene sekti diane en barke ceerno e jinnaɓe eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala o kanko Allah jibaylo sini yo Allah ɓoynumo e nde darde Allah hokkumo yidde makko dan noon feere am yebbo mi yogani eɗen jettala kadi en jetta sekti diane eɗen jetta kadi joom galle o eɗen jetta Issa Gollo eɗen jetta Hawwa Ba jeewo mum ngati ko min ɓami arde ɗo ko gila alani ala ko daña hen ala ko miija hen ala ko sikka hen ala ko ɗamina hen kono en mbi en bisimilla moon en betti lees e pawi hen yesso eɓe ɗamini kadi oɗo ñalawma hande ma taw ene dow jaam eɗen ñaagui Allah kadi kamɓene Allah hokkuɓe jogorade jaam ya barka Allah sekti diane amin amin yo Allah junno ha juuɗe dendagal gonɗo on debbo e gorko suka e mawɗo goto fof ne salminede foti salminede ɗo ene wiya kadi bisimilla moon enen fof ndendi golle ɗe goto fof ko woni hen jiɗɗe ɓuural yo jomiraɗo waɗane ya barke ceerno seeri mum goto fof ne dari hen darde mum kanko Allah jomo ardi ɓe ardi ɓe kadi jaaɓi rewde mum gati ardade saɗani sadi ko garduɗa ɓe garduɗa kadi ndewa e ma kadi sa yi kadi min ndewe makko tan min dewire makko tan ko amin ɗamino oɗo ñalawma ma ar gati o namdaki amin mbuuɗu o namdaki amin buɗɗi o namdaki min hay hunde hay ko nande faari guesa wonde limsere so yejjiti waktu o kanko noddata ɗum o wiyata ñande waktu yoni walla heure yoni walla saaha o heedi omo yetti Allah sekti diane omo ɗamini oɗo ñalawma yo ar yo Allah duniya barke ceerno jarama ɗum cabuni président to woni min calmini min juurima mawɗum alhamdulillahi rabbil alamina Allah yettode wodani Allah neɗɗo dañi fof yettu Allah yetta kasam en ɗum yetta kadi ceerno moƴƴo seerende muɗum ko mawɗum min puɗɗorima bisimillahi rahmani rahimi hande o ñalawma Allah newnani min gottorima alhamdulillahi rabbil alamina mawɗum kadi ala ko waɗakal fof fewnama min jetta Allah ene alaɗum sekki diane min jetta alhaji baydo si gardiɗo min saabu ɗum guila ñande o jotodiri e amen komin wumnoɓe komin ɗaninoɓe ko kanko findini min yettode wodani Allah hay waɗata ko téléphone ngaji makko o ñalla noddude puɗɗale mutal crédit ko kanko tan andi no wadda toon omo toppiti min hano wawi hadde minenne kadi yettode wodani Allah ko mawɗum golle ɗe nde wonno min jiɗiride ko sababude Allah ene ala ɗum hamin daña hen kadi minenne barke min mbawa kadi minenne yencinde e wawa kadi ardade woɗɓe minenne min pourmoye woɗɓe ɗum waɗe min nanguiti hen ha yesso Allah min jetta Allah ene ala ɗum sekti diane min jetta Issa Gollo min jetta Hawwa Ba min jettamo noon kanko alhaji baylo minen koye amin kadi yettode wodani Allah ko mawɗum alhamdulillah komin anniya goto komin konngol goto komin neɗɗo goto minen jiiɗi yumma e baba min noon mbiyeten ko Farmata Dia conseil de quartier Mousfala mi salmini on mi juurima on mi wona bawɗo haalde no fewi wassalam haydara man kani yeeɗi fewi wonɗo bisimilla bisimilla on min belti ñalawma one waɗi fayida hande waɗi yontere min dow leydi min ñaama emin liggo emin pija emin jala kala ɓe ganduɗa no gowodira no ganduɗa min gowodiri woni ñalawma woni kadi so susañiro e leegal saɗaɓe so susañiro somin fini tan goto fof ko gaddoɗan ɗon miñum basir ɓanni kono assalamu aleykum bisimilla mon d'accord ñu ngi lay seen d'accord dinañ ko déglu so ya jërëjëf ci ànd si yetti Allah min jetti wala min jetti min ko mettan ko min belti kadi e garɗo holli mino min jiirɗum min mbaawi yetti Allah jetti nene mbaawi kala ko min liggi ko so fuynede ɗum walla on famɗini ɗum heɓa faade yetti Allah noon yetti baba biyam sabu kala waɗaɗo gonko wela teddini ko teddini ko teddini Allah waɗi kadi o jaɓɓini men nder hen bismillah teddini min kanko yetti Allah mo jettan ko wiya kadi kala mo Allah waɗi kala ko gaddumi ubiyata komi jaɓi so jaɓani ɗum ɗo watta sabu kanko jeeyi galle min ko suudu tan jeeyi somi waɗino gotol woodi no waɗiri tan min mi softata noddude yimɓe kono meeɗa hersindini gila min ɗuɗɗi ndir duuɓi noon sappo e ɗiɗi nanni jungo makko hañal nagal kala ko banni wiya kanko wiyata ko boni kono ko heddi fof omo yaɓɓima ha yeeso o
emin jetti Allah noon emin jetti kala mo dañani ɗum kadi yo Allah rokku ɗum yamirol timmude golle ɗe wiya ko yo a dañi yamirol timmude saɗa yiɗi moƴƴa min cuuɗaki noon ko yidde wallidde on tan golle fof ko pewɗe kono kadi annen kadi yon ko dañalma tan ballita sukaɓe min jetti Allah min jetti jangguino mino min jetti ɗum sable hen ndewe golle he min jetti Allah jibono si e jewmum wiye nden ko ɗum woni wiyata ngal fof kadi ne timmi bandiraɓe fof mboɗo salmina ɗumen mboɗo juuɗe ɗum mboɗo wiya kadi bisimilla ɗum ko eggude ndusuware ɗum min fuɗɗiɓe tan min jiiɗi noon kadi mi wismon min hen dagarno leydi westa jam wali bisimilla inde nde yettode nde kalnamin ko golle woni golle ma minne woni indane kono mamdata wontiwini ummiɗo ha région Kolda wiyete Kunkande Amadou Biye yidi mi adda wonti Abou Diaye tan boy non ko tammi sabuni ne heewi mi yillima ko ɗum mi haari ɗan fewtande mi andi noon ko hewti galante ko duwa jaadi famille am nanɗo fof nanɗo noon mi yetta Allah mi yetta joomon tagu ɗon mi yetta nene baba mi yetta ɓeɓe dayɓe mi yetta ɓe mbittuɗo addumi haaɗoɗo noon sa randama dongal sa hewti a heeɓi jippinowo noon ko yettude Allah mi welti fof ko min ɓuuri weltade mi weltani fof kala mbittuɗo debbo mum ari ɗo mi weltani ɗum nanguɓe golle ɓe kala mi weltani ɗum mi yetti Allah mi yetti joomon tagu ɗon e nder ɗeɗo balɗe jeenayyi ɗe gonɗa ɗo ɗe hol caɗele teskiɗa e banggue golle ɗe min mi heɓani caɗele sa rewni hunde lawol tan han kadi so tawi mo jokkodirta o rewni ɗum lawol abbima caɗele ala hen min de guila ñotti mi yiyaɗno caɗele a yiyani ɓe gollittaɓe hay caɗele goto hay caɗele mi yiyani eyi ɓe andi noon mi ɗamini ɓe yiiɗi nangude so balliɓe ono worɓe ɓe eyi hol wasiyaji joguiɗa fewde e mabɓe e wona mabɓe en yeeɓoɓe ɗeɗo golle hol wasiyaji joguiɗa e muɗumen min de ko mimi tan ɓe rende ɓe wona nene goto baba goto ɓe ñuɓɓa golle ɗe ɓe nanga golle ɗe ɓe nantodira haɗa ɓe jeddodirani ɓe mbaɗa no wammi ni ɓe wawa wonde no wonirmi ni eyi ɓe nantodiri ɓuri jeddi ala ko naka neɗɗo wata golliri ɓernde no ɓoɗɗum yo gollir hakkille kono sa golliri ɓernde tan woda ko gokuɗa kono sa golliri hakkille ma suuɓi ɓe ganda ko watta tigi moƴƴi a jarama